Selli. Mbaɗɗa e tampere? Mbaɗɗa e tampere? Mbaɗa haalde ma ɓuuli yeeso ko woni? An ko an ari gallaɓe mbiɗa min mboɗo bonna ɓiye. An ɓiye ko boni? An ka gonɗo saaha ɓiye. Holno bonnirami ɓiye? Ko hedde ɓiye? Ko gasi ha wi ceer. Ala ko heddora. Joni sa wi mboɗo bonna ɓiye. Jiɗɗa ko bonnude min e hoore min jiɗɗa bonnude parce que ɓiye ko boni ha laaɓi. Onon poti, an ɓiye o poti. A gayni? Mi gayni. Wallay ko noon kay wawata wonde. Sa fi yumma kay a oppata yummum goɗɗo. Min hay sa yi hem aɗa andi mi fiya nenam. Hi. An kay a yi piɗo Mo golli jinnaɗo goɗɗo ko boni kay. Golli ko yummum ko boni gati an sa fuɗɗonno yumma. Parce que mbiɗa ɓiye ko min boni ɗum min hay sa yi hem aɗa andi mi bonani sah mo. Eyi, heɗo min. An kay ko an boni, boni ɓiye, ɓiye ko bonɗo nande ma. Eyi, wat jam jam. I. A haali? Mi haali. Deej. A fiyannomi? Deej. Wona pari? Mi pari. A gayni an fof? Mi gasni. Voilà. Mbiɗa komi bonɗo. Ko ɗum tahi ɓiyam boni. An kay ko an bonɗo ummi to boni o. Ko an bonni ɓiyam, an haɗi ɓiyam yedde. Sukko keɗɗa. An tigi ummi. Te aɗa andi min, waw ma wawi yumma. Min mi wona giƴum yumma saka an. A haali bawɗo. Ka bonɗo needi. Allah ne seedi nde wonnon an yimɓe fof koko cetti bonnedagal ma ngal. Sa yi aɗa dardo yam, aɗa haalda yam ɗiɗo konnguɗi. Aɗa andi wonko tahi ɗum. Joni noon. An ko an itti ɓiyam e sago mum. A fiyat kam. Aɗa andi an ka kuɗaɗo. Ka bonɗo. Yimɓe fof ne nganndi an mo ceerɗa o no mbattuɗa e muɗum. Aɗa na nangi ɓi janano aɗa nani ɗum e ladde. Hay goto anda hande to woni, yumum anda to woni, bamum anda to woni, sehila mum ganda to woni. Nde wonnon an ka dewɗa ne ha. Ay nde donc noneɗa. A ƴetta totteɗa mawno yo nehe. Wonnon aɗa andi mawno o ko non nandi. Ala bawɗo kadi hufdema, ala to bawɗa ñohade so wona toon. An noon min so tawi ka kuɗaɗo. An e ɓiye nandi. Te min tout ça watta ham. So tawi holko mbawɗa. Ƴeew, heɗo. Ƴeew an, mami waɗi ko boni an, an kuɗaɗo ma Allah huuɗi o. Allah bonni o baɗo noon sangalde. Min mboɗo andi. Mboɗo jogori waddema gueɗe hikka. Mi sikku tan hay sa fotte yumma, ma wod ka wiyan ɗum sah yummum goɗɗo. Sen certi, ma andu an a wawa bondinede. An kuɗaɗo ma Allah huuɗo yo an jaaɗo ndar yeehi Dakaru. Acci ko fewni ko fewnete, bonni ko bonnate. An aɗa wawi darade, aɗa wiya neɗɗo ko ni way. Ɓiyam kay ko an lepti ɗum, lori ɗum. Ngati min gila jibinmi o ɓiɗɗo. Ala gayndede ɗum koyɗe. Gila ɓiyam yiima, anduma, naate ma fuɗɗi yiide bonande, fuɗɗi andude bonande an bonɗo kuɗaɗo o. Kono noon mboɗo andi sen certi. Ma andu an a wawa. Ma taw an ndemin jibinade, an yumma sudda. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Kumba. On ñalli jam? Aɗa selli? Ñalle jam. Mbaɗɗa e tampere? Mawɗum ni. Mawɗum ni. Jam tan kay. Jam tan kay. Mawɗum kay. Mawɗum. Jam tan. Galle o? Mawɗum ni. Jam tan. Jam tan kay. Mawɗum ni. Mawɗum. Jam ɓolo? Mawɗum ni. Jam tan. Meɗen galle mon ɗo ɓe mbiya maɗen gay sarde ma. Ah, wala gam ngun wonnon ɗum ko fani. Ngonno ko filtude sapo ɗo gila bonnu lekkon am. Wallahi sa filtande bonnan lekkon ma. Ɗum wonno mi wadde ɗo. Aɗa selli kam? Mawɗum ni. Mawɗum alhamdulillah. Jam tan kay. Jam tan kay. Galle o? Mawɗum ni. Sukaaɓe ɓe? Jam tan. Jam tan. Mawɗum ni. Mawɗum ni. Jam tan kay. Jam ɓolo kay. Mawɗum. Jam tan. Min de jam aduna ham ga? Yo jam ɓolo. Komi jinnoɗo arde mballa ham ɗo kokkam haqqille. Sono wona kay. Woni a hel haali Faty. Faty Bari. Ƴeehamo. Hokkata ham jam. Hokkata ham haydara. Leegal ngal tournima fof. Wonde min komi bonɗo, komi taƴo, komi ceernowo. Joni noon jinnomi noon, komi ara ga en, mballami haqqille walla mballami e feere, sono wawi wonde, ngara kay, jimmi kay ko ngemba ham, parce que kanko to woni ɗo, ko gembaɗo. Parce que hande bandiraɗo am gorko, mboɗo wawi wiide tan ko liggi ɗum dal no pamirta. Parce que kala ko on, kala ko mbimi on, filtinal haala ka, kala ko Faty Bari haali, o jaɓa. Ɗum noon min noon, no jimmi noon, ko mballa kam e nde ɗon feere. So tawi no wawi wonde, mi anda. Mi anda kadi to jottirimi. So tawi kadi wawa wonde kadi, mi anda kadi. Kadi bamma ala ɗo kam. Jinnomi ko jewten. Bisimilla. Kadi jinnomi andude ko holno foti. Mbawmi heɓde jungo ma. Ko kaalis fof ko jogiɗa ko mbawɗa kam tottude. Mbiɗa sohli kaalis no feewi ɗo woni ɗo. Kadi ko haaju tiiɗɗo jogimi heen. Aɗa anndi ko ɓe mbiyata ko, pulaar ko wiyata ko, so tawi gacce natti, ko wuurde en weeɓi. Ɗum ko goonga. Kadi hare, ko hare tan, poolgu ko Allah jogii. Goonga. Gorgol ma Kumba, ko déclaré ɗum guerre kanko e bamma. Kono noon, Allahu akbar. Yima yawma annda ko gonɗa. Mi yawani nadde, Kono ñande nanmi, mi yaltata, mi yaltata, taw mayɗo dañaama. Mino maɓɓe, alaa ɗo ko haa cay, haa cay. Gorgol ma Kumba, nana dari nde ɗo darnde, ene wiyata haɓayata. Omo liggoomi. Problème o, hannde o dari ko kala to nani bonɗo, bonnoowo mo Allah bonni, nanduɗo e makko. Omo yaha to mum, wonaa to moƴƴuɓe ɓe kam o yahata, kono bonɓe ɓe o yahata. Sabu waɗata bone tan ko bonɗo mo Allah bonni. Jooni noon to nani bonɗo fof, omo na yaha fiɓɓooɓe, jubbooɓe, e ɗuminooɓe nanduɓe e makko fof omo na fayi toon. Mami anndin mo noon, reedu saawaani gooto, debbo jibinaani gooto. To dari fof mbeɗa waawi daraade ko ɓuri ɗum. Ɗo yambi fof mbeɗa waawi yaɓɓude ko ɓuri ɗum. Gambi paari. Gambi. Ne jaranimi heen huunde fof. Te mi yeeƴaaki heen hay seeɗa. Ne jaranimi heen no mbaɗduɗaa e ɓanndu. Kala ko yiɗi heen, mbeɗa yiɗi heen ko ɓuri. Eeyi, ko ɗum njiɗmi haalande ma. Neene, haala ma ka beddi kam. Annda. Ko mbiɗa ɗo hono tati. To tawi ko mbiɗa ko woni miijo ma ko ɗum jiɗɗa waɗoyde. Neene wawa tottude. 20 000 tan moƴƴi. 20 000. Aɗa anndi de, to tawi no koye goɗɗum mbaɗoynoɗa, mbiɗa wawi tottude hay sinno ko a nanngat duppa, aɗa jarnini ɗum. Kono mi itta 20 000 mi tottuma. Njaha aɗa liggoyo gogol. Yo maayi walla yo haangi. Walla yo majju yo yaltu galle. Neene, arti hakkille hoore ma. Ñande mi tawa o mbaɗi ɗon ɗo geɗe coofɗe, so mi tawno mbiɗo wawno wattaade heen. Jaraani. Aan e baabon ko mbaɗɗon ɗo ko, oɗon jibini fodɓe amen. Oɗon jibini tagataaɓe, oɗon jibini teemedaaɓe, oɗon jibini boombi. So tawi on ndarii ɗo, on mbiya seeram, yaa bukkim daan, e noddi ɗum ɗo, noddi ɗum ɗo. Aɗa ɗum ɗon neene yooɗaani. Yamma ko jiɗɗo histoire. Aɗa ɗum ɗon yooɗaani. Ko refti heen ko, so tawi a ƴetti kaalis, walla mi ƴetti kaalis mi tottiima, a yehi, a liggoyiima goggoyam yo haani. Eyi Kumba, mi nani haala ma. Anndi an kam gila jibinɗen ko Allah ko waddi en tan. Gila ken sukaaɓe haa to keɓɗen ɗo. Ene woodi. Ko Allah waddi en. Kadi bone ma woni bona, jam ma kadi eɗen njiɗi. E kadi tawi ko kaan haala ngadduɗaa. Anndi comme no mbiɗa ni Faty Bari ƴeeke o, o mbeldaani. Min hooram kadi min ngona wedduɓe. E nde tawno hakkille makko alaa yam, min ɓuri bonde. Min mbeldaani tan dal. Kadi ko tawi ko kaan haala addi o yiɗaama. Eɗen mbaawi ƴeewde feere, haa no mbaɗɗen haa tawde ɓii ko biyeteeɗo Moodu o, ɓii ko mawɗo o. Ne ƴami ɓii Kadija biyeteeɗo Bunda o. Ah. Omo ƴami on. Min de mi tinaani ɗum. E suwa feeñde kono koye ƴamal ɓe ngoni. Ah. Jooni noon eɗen mbaawi waɗde junngo e faandu. Njehen to Kadija, mbonnen hakkille muɗum. Yo reento oɗo ɓiɗɗo. Kala nde ɓii ko tawoyi ɓii, tawoyi Faty Bari galle mum, anndi Faty Bari kam ko neɗɗo bonɗo mo Allah bonni. So ɓii ko tawoyimo toon, ma o anndu, ma o anndu o waɗi koko feewaani. Min de so wonaa kala ɗo jooni o, mi meeɗa anndu wonde Moodu ƴami ko ɓii Kadija Koreera. Ɓii ko ƴami. Mi meeɗa anndude ɗum. Anndi kono wayno kam hankanni. Min fotaano wonde ko min ko mbiɗa tina. Aan ƴeekiraaɗo o, aan foti adaade mi tinde nde min Wayno kam ko ngummoɗaa e oto ni, njana e saret mbabba. A faami? Hankanni mataw miijo men ngoo tan, hankanni woni miijo wooto. Ɗum noon, en mbaɗan noon tan. En mbaɗan noon. Janngo kiiɗo so Allah jaɓi. Inchallah. Mo mi ar ɗo henne. So Allah jaɓi. Njehen haa toon. Loowen Kadija haa loowo, mbonnen hakkille makko haa bona. Allah so nani ngel cuule so naati galle Faty Bari o. Ngel ɗo cuule so naati toon. Ngel kam hankanni feere mum boni. So ngel lommiima to Faty Bari lombi ɗo. En mbonnan hakkille Kadija o haa bona. Haa bona. E so nani haala men ka, anndi o jaɓata ɓii ko tawoya bona. O jaɓata, so tawi ko neɗɗo. Ko to jam fayi. So tawi Kadija ko neɗɗo. O jaɓata. So tawi noon ko wona neɗɗo noon, hakkille mo, hakkille cuulel. O yaha noon, so yehi noon, o hokka ɓiɗɗo, so hokki ɓiɗɗo noon. Janngo, so Allah jaɓi, janngo e janngo. E jooni en mbaɗan noon tan, ko fuɗɗi hiirde hanngadi. Jooni en mbaɗan noon tan hanngadi. Ɓaawo janngo walla janngo so a dañi, ngara to am ɗo, njehen to Kadija. So Allah jaɓi. Mbaɗen no mbiɗen ni. Eeyi, so Allah jaɓi. Eeyi, ɗum noon. Jooni men rutto galle. Eeyi, a jaaraama. A jaaraama. Salmini. Jokkitɗon seeɗa ko mbaɗan noon ko tan. Ko hiiri hanngadi, kono yaade ni hanngadi hiiri. Hiiri hanngadi. A wiyat tan kadi jokkita heddi ko. Hakkunde ma e Allah holno? Gorko ma ko ɗum nayi ɗum noon. Tawi ko ɗum o immani min, o ɓurani mi anndude seernaaɓe ɓe ngoni. So mi mbeɗa jogii 150. So mi yehi Gambie, so mi yehi Casamance, mi fayi heen ɓunndu. Toɗɗum min mi fof ko mi joftoroɗo tan. Kono nene. Ko waɗata ko, o ɓurani waawde ɗum waɗde. Nene. Ko woni ma e goggo am? Goggo ma wondimi e mum, ko goggo ma o hollimi bone, haa waddimi e ɓinngel mum. Jiɗmi wiidema tan, jiɗmi wiidema ka juulɗo. Aɗa ɓesni. So tawi a yii a liddima goggo am haa ngam, ɗum ko hakkunde ma e Allah. Te sa maayi ko jeynge paaɗa. Sa liddima yo maayi, fawi koye dow ma, sa maayi ko jeynge paaɗa. Kala ko wawi heɓtade ma. Kadi so tawi a liddima goggo am, minen a yaltani amen hannde. Minen hannde a wawa yaltude amen. Goggo am hannde woni comme no babam. So tawi kala ko mbawɗa wadde mo, kadi ma junngam naatu heen. Kono aɗa anndi welaani. Aɗa anndi gonga welaani. Welaani. Gonga welaani. Bamma no naatiri heen ni, naatiri heen ko doole. Kono annen kadi. A yii kam no min ngoniri ɗo e galle he ni, Amadou Diagne, min ngoniri ɗo. Yooɗaani. Aɗa anndi wonaa ni min koɗiri ɗo. Yooɗaani feeway. Kono aɗa anndi hannde min ngalaa e jam. Yooɗaani feeway. Sinno ko sago noon, yitere woyata. Sinno ko sago, yitere woyata. Min ko jinmi, galle gonnoɗo ndeno, no wano ni nden, wayi noon hannde. Ngoniren noon haa aduna firto. Yimɓe fof ene njeeɓatno en, kono hannde yimɓe fof nana ketti en, ene ƴeewno galle o fusiri, ene ƴeewno boniri. Nene ko onon mballata min. Onon mballata min no min peewiri, onon mballata min no min ngonirta. Kala ko mbaawɗon waɗdude e koye mon, koye amen ngarta, koye amen arta minen sukaaɓe. Ɗum noon, so tawi on njiɗi min peewa, so on njiɗi min mbayi no moƴƴi, so on njiɗi min ɓuri giƴiraaɓe amen, poɗɗon waade kono poɗɗon waade ni. Kono so tawi hankkadi onon ngonti, onon oɗon ngonti Iran, Irak, oɗon mbarondira. Minen, hono min mbaɗa? Ko minen kay ponno waade kono noon, onon ndarɗon mbaajuɗon min nene. Nene ndi ko Bamma yo addu jam. Ko jinmi. Njaafoɗaani. Hande bamma. So tawi a yaafiima ham, ko an, so sinno ko sago ni jinno kanko ara o tawtore. Ko kaɗan mami ko mi haalna ɗum. Bamma haalde mum yo addu jam. Mami haalde makko. Bone ko kanko immini yo addu jam. Mi jaɓi mami haalde makko, kono ko an jooɗi yeesam ɗo. Ko an kalden ha para, kono jimmo kanko mi haalde makko. Caggal o alaa ɗo, ko an jooɗi ɗo, ko an kaldani. Ko ñaawirma ko sibu Allah e nelaaɗo mum. Kala ko jaggunoɗa oppu. Mi woppi. Ngattira sibu Allah e nelaaɗo mum. Goggo am kala ko waawi waɗde ma, ngaccita ham e muɗum. A faami? Min mbiɗa waawi rewde ɗum haa laaɓa cer. Mi woppi. So mi yii baabam, mami haalde e muɗum. Mi addu ngaron ɗo. Tuubanaama ko an foti tuubande ko an woni debbo. Ka kalfaaɗo, nduttoɗaa e mbaya no mbaanoɗaa ni. Minen ne kadi min mbelto heen, min daña heen tagooji amen. Moƴƴi. Tawi so njiɗi min mbattin, so njiɗi kadi ko min puɗɗi dañde hoyde law, yimɓe fof keƴa en. Mbayen ko ɗum waade mbaano ɗum ni, mbayon noon. A faami? Tuubanaama, ngarta e les makko, ngarta e les Allah. Inchallah. Njaafoɗaa noon e ko mbaawmi haalde ko. Mi dañi ko muusi mi ɗeɗo balɗe fof, ɗum woni ko mi ñaamataa, mi yiyata, mi lottaa, mi ɗaantaa. Mballe min. Ma en ƴeewru ɗum, inchallah. Ma en ƴeewru ɗum, so Allah jaɓi. Ma caɗeele ɗe ngiw. Kadi mi woppi haalaaɓe. So mbaɗi noon, ma mbaɗ ko weli. Mi woppi. Fitaandu ma. So mbaɗaani. Mi woppi haa mi ceer. Ko ɗo tan min keɓat ɗo min ɓen. Haa laaɓi mi woppi. Waɗi gasi. Gasi. Mami haalde baam. Bamma yo addu jam noon. Mami nandir, so Allah jaɓi. Ko faati e goggo am e ɓinngel mum, accidam heen. Gasi. Min, min haalde makko kadi, min faamodire makko. Reglu ɗum. Mami reglu ɗum haa regle. Moƴƴi. Allah jaaraama, a jaaraama. Jaaraama. Mi weltiima.